Jambinta hande ko fi modi mom fanno wowlande modi mom ko neddo moƴƴo ko dum mi bi biddo an on ari do iwi gine o hebi bac o ari do mo ka université kono ka sak weekend si o ari ko ka suudu ko to Amadou walto kono hay fus on halani modi ma halani fus o landitaaki lan luas o landitaaki lan fus dum don non vraiment lan welti dum moƴƴa non e kajjati kono non lan andi fof ko e an ko e ma an bi mi ari e o galle o hollani lan yeso go sina yeso moƴƴugo ko mi jogi e ko mi ala fof en yewtida ko suudu wallala a jarama moƴƴa mi weltike inno modi mon kadi vraiment mi weltike min fo e museba mi weltike moƴƴa kajjati dum ko hay fus enen den do kay ko jira do enen den biddo ma ko biddo a fami hande so Amadou aran horto do suudu ndu uddere rek so biddo ma ari ko suude fonno wanti mais comme te Amadou nen do kambe gondata suudu wotur hali gon parce que ken gotum a fami wallahi ko gon moƴƴere mo mbira do ne koy ma adi parce que mi artawma me galle he jakkirɗam comme no bi oto gonda an ceerno moda waɗaka barke ko woni ceerno moda sinno ka neɗɗo walla ko noddata ko gonga e ma aɗa wiya mine ma guila ken sukaɓe enen pijji enen mawnide a ƴettata ngel ɗo cuhlel aɗa wadda e amen nder suudu holon ɓi Mamadou eyyi pourquoi ƴetta ngel ɗo mbiya yo ar wara suudam Amadou an ngel cuklel ɗo bamma kulloyi eyyi kanko université wonoma jangga ko on jika men min weekend fof ɗo aranno so arino koye pantere o wona yo fa suudu bammakko pourquoi omo ara e pantaram min an bammakko no wonde joom suudu makko on wawi wonde bammakko tono min pantare no gandanɗa mi wawa hay foccude koyɗe ƴetta o Tyson mbiya yo ar leldoyam Amadou o ɗo e balɗiɗe hotat mima somi mayiɗo e balɗiɗe noon o ko accata e am ko min Allah gandi ɗum alani mi ɗanata ko tan ha guita laaɓa hendu nantani yaha tour mbiɗo way ɗum comme mawɗo kalifa ɗum mbiɗa ñalla hoolde mbiɗa foti wadde foftade haydara ala hen haydara ala hen wallahi haydara hen non ayan Amadou a uddita ɓerde ma nde uddit ɓerde ma nde a faami mbasa lobde joni dal ala ko ustanma min tawi cukalel ngel ƴettataɗo fawa e dow min mi ñakkani fayida anani min mbiɗa andi no mbaɗanmi kombata way Amadou ana tabbini kam way wallahi Amadou a tabbini kam balɗiɗi ko usantuma balɗiɗi suudu ko usantuma tawi ko min arno e galle ma a ƴetti yimɓe wonɓe aɗa fawa e doom aɗa lorlami mi yaha haajam wallahi mi nangatama mi yaha haajam Amadou mi nangatama ƴeew ko mbatta ko Amadou ɗum wona respect non ƴeew ko mbatta ko woppu sen kaldi goɗɗi tan gadda e sac ma mbiya ka jalto hotat mi yimi tomin lorletake cukalel ngel balɗiɗi balɗiɗi holɗum assalamu alaikum aleykum salam waaleykum Mamadou babo ya waɗa e tampere onon ñande ko coowo woni jam ko jam wona heedara aɗa rek ino Amadou Sakou makko ko ɗum waɗi kadi ko mbiɗo mo jultoya wuuro tamin mi yiiɗa o jultoya wuuro aɗa rek non no ala e woni afen ɗo yo wonu ga kan wallahi he ko yimɓe wonduɓe o ko ɓen waddata ko yimɓe wonduɓe ɗon hay ñiire ɗengal no haɓde kono ɗi wondi ɗon wallahi ñiire Amadou an acci o baba no o yata min so wi omo yata mbannam ɗum wawa ay de mi yawno ɗo ka ɗum aɗa hettugon ɗon ha jum seeɗa mi ar ɗo vraiment ko enen ɓiɗɗo pullo wiɗen kon moƴƴere ko moƴƴere yoɓirte o faami tagaɗo noon no metti waɗande a waɗiranta tagaɗo fi yo yoɓe Mamadou wata yannam de min o ala ko waɗanimi na am mi woni wiɗe babo Amadou suuram Amadou jippi ɓerde ma nden baba nani
a faami ceerno a waɗiran ta tagaɗo piyo yoɓe moƴƴere ko waɗanɗamo ko a faami ko allahu lan ɗo mari ko yoɓama a faami donc no mi weltike e gueɗe ko waɗanɗalam par ce que guilande mi loosi ɗo ko min e ɓiyan jano wondi donc weekend be o aray ga koka pantere ɗo o walta alhamdoulillahi rabbil alamin ɗon ɗo ko kanko e amadou woni walde to kono hannde kanko weekend on to ara hoti kadi a faami siko woɓɓe goo num ɓe wolayno goɗɗum ngoo kono ɓayla renti ko rewru korka ni o ko makko ba kellifaɗo ni si a ƴeewi a tawi mo mari gorejo ɓi an o a faami donc ɗum noon haray yo caɗele ko waali toon kon gueɗe makko mi inni hino ɗo o gulu ɗuma honno guluji ɗiɗi ɗo o sooda sukkar e warga ha amadou hino an sooda batte ko cukalenge woni walde an kadi no ceerno Mamadou min mi fawani ala ɓiye ko ɓiya hey mbimi tagaɗo ta waɗanmo moƴƴere piyo yoɓe ko allah yana ceerno ko waɗanma o wota metti kono ko allah yoɓayma a faami saga mi waɗanay on ko ɓuri ɗum Mamadou meɗna ɓiɗɗo ma o hakkude Allah haydara fof sala e makko non awa o si o le walike jungo ngoɗo ha weeta o waslittako ayde ndeysan ɗum o nehi moƴƴano wallahi ko noon ako weli leldade awa on jarama Mamadou hoyde ka suudu awa ma wondono hay soko yontere probléme accude ta yaw Fouta o yilto nani ay sa yaha eyyi ndeysan cukalel belgel leldade salminan wa wuuro salminan wa wuuro ala mi yahay ya min sekka aɗa andi ko tawi ko on namdakimi avion am guilo natare ɗum tan wonno probléme non Amadou il faut mbaɗa kam respecté respecte il faut mbaɗa kam respecté Mamadou waɗi en respect normal